FM yonti jani men yande pour l'art au caral la galto comique à salle de halir ne musulman demba jay ngardi ni kabut makoni sifri wala jeli de Sénégal Basir Diomaye Diakhar Faye motidja di alerte tonto Touba pour arda demo nyalam ngendi fatude e lorgol ledde woni reboisement bangal to kisal keur masar hankadi lawde nama danje on centre d'incendie et sapeur pompier quand sapeur pompier Dakar et Abidjan jidi beydude ci jawde kadi hono labi e kadi no pota rewde ha mbawa beydude jokkondiral mo no hanirtani en tiagal leedi dawla Mauritanie Ghazouani huñi manganda e der saha ndo fulete mo habde e ganda buña do dolaji demdi do America hono rumo daburi dande mo Kamala Harris wawi yaltinde ko preje de cobiide labi didi hono ko buri nganda Donald Trump ciotal balli e rubino jande udar jani men har ndira bo se boy tangra ne facirongo bandirabe tedube do gondon en gonirdon jamya kisal yo wonde mon keto on jarnama kadi keto gol modon kabrul mon laptudi cerdo e kaskas fm honno wuro Touba nganda kadi nana hebli tigrigi fadude e nyalo mo gendi honno ol wagaw gawgol ledde dum woni e puti jabbade nyande alerte honno ko hali aljuma hande honno lieutenant colonel Modou Diouf kanko woni chef division daride bangal lorgol ledde en den ko honno didje e nganda e leedi to jago to direction ndiyam e forêt woni osé e forêt o hal non ko gado grande muraille verte e ganda e kati tiari e godde de ganda fonje fofu hande man jaltin dole mabbe e coopérative be ganda pour ardude pour nangande hono wuro Touba ngoyen o hal dum non fodde temedde ledde ma ngawe ene jia hen le labi mo Touba dum ko alerte sa hande watte nyalawmo ngendi bangal to lorgol ledde dum woni ni fateng non o don nyalawmo non ganda ene awe ledde jibinoje ko wayno ganda onno mangowi dum non kam fo ko litti de non ledde gal mangoje den ma mbaw hokkirede hono bes ngoji mo wuro Touba ngoyenne ko hali ko lirna colonel o noni lawol chapane bi wol hon edition nyalawma ngendi ngana lu gawgol ledde e gardugol onati to de ganda darnde hono gartam mojjam galorde ledde e jeytadi e ganda ngura dum woni bamtare bangal to kopareje ngadi odo nyalawma non ma wad marke no kanyum tigiri tintinta hono puddugol ono rumo lo ngendi dawa wadde reboisement mun kan ma joku ha mayirde nganda ndungu jago gal men kafe nangal jangde to ndi witto e karal la gal Abdourahmane Diouf o musiki ono complexe Cheikh Ahmed Al Hadim nganda darni de bangal to jangde e heblo dum woni ko mijo nganda bangal to jeytari no ko tinu hanir ani ko yita darnde hono lamu ngo yen pour yadude e nganda ngal don no dudal o haldu non so sa do di jillu mako to odon to ngal don dudal yadude e autorité administrative mo diwan mo Touba Jurbel e nganda da e responsable ji kedi do jagor galgal makko Abdourahmane Diouf non o jabbama ko didon nokku taw jabbimo ko nganda gardido woni president complexe Cheikh Ahmadoul Hadim Serigne Ahmadoul Bawad Badawi Mbake en jahen kadi janginobe be e etijanji yidiyen o joni o nganda kanko jagongal o holliti non darnde mawde wadde lawdinde hono institutaji bangal to jangde e woni nga ada ko adara ko bamti hono institutaji di fof hande en nganda e gadi e ko janginta taw ko adorno wonandi universite men gonda do e ko famdi gonda wonde ko e l'informel ko siftini sen garti bangal to cellal temedde jeegom e chapande joy neddo nganda dagnabe cadele bangal to katarak kambe opira e der balde tati ton to centre santé mo yembol dum koy département mo keur massar dum nono ko sababu onde do fedde ne wona lamiyam ko re taw jaako dowlo koyete biyetedo humanitaire kois direct aid society oni nganda ko hali apes aljuma hande de don golle non fati koy nganda ton to yubinde on bangal to opirde tawa alda en jobdi yubina non taw ko jokkondiral jaagol gal kafina nga cellal naftugol besngu ko hali docteur Jeng Bojan kanko woni devintode wala jubino hono de do e bore ngendi bangal to sa cellal gite o haldi non ko nyalamo tata bijo mo ganda o don rumo opirgol tawa alda en jobdi fatu bangal to katarak en jokki ma jokku do ha alerte hono coordinateur de do e bore ngendi bangal to cellal gite o wunyima no ganno rumo
non taw alda e jobde hon opirde de don hono kataraka dum ene wade no ador no pour wallide hono be don be cellani taw en danya fartange jeftede en charge der de don dispensaryji DNA bangal to kisal jagol gam nanka fenanga gede derdiri Jean Baptiste Tine o wadi nyal aljuma hande uddide honno centre secours mo incendie mo keur massar woni ka mo sapeur pompier taw ko legal gortal de der Dakar o don o ganduda ka non taw ko onde e didon nokuji ma waw wallide e kadi dele taw ko tigi ne wi waw fabuji en mbade taw alda e tardugol on non lawdinde on o do poste mo ganda o do kan keso ko yendo honno o ganda pou woruji public DNA fatude bangal to kisal civil en non taw en balli dumen on service ki parla bangal to kenya radi dum woni ko ngandada wadde wadde intervenir ne pas boto yimbe pour nganda dandude hor danje cedele on Jean Baptiste Tine o musiki nganda non o do nokku o keso non ma waw dandino won postoji taw en natine en datine na bangal to cumuji e fabuya taw na waw wadde de inspire gabalande der wallide kadi on sembe sal darnibe lady ndienne ajoni on bangé nda sa ndo wadi tourné manko jillu mako ton to ties jago gamé kafé nanga gedé der ndiriji wanda o hawri e accident baddo ton ta banja la wul mo mbour do woni e cadel de ganda hande autoji ma won nay kany men mbaddi pele ba sabi tato kawriel lajal nay wobbe gari ngani ma hen won non liti non sunu mako no feewi e bedon o yettini ka do wuji on no umrade horeji leydi ndi e modo jagorde o e wonande gouvernement mo Senegal fof ben ganda sankide ñaguno dumen nde Allah yurmotobe yafobe kadi fatude e ben ganda desuji gaño o holliti non dido e ben kam no ganda ko manda jeya ko sembe kisalen onno gagni be fo kam fo be ne wamto hopital mo mbur non be jaftama en charge dum suglude ene o damini hande kam o do bilan ro diw don ben tarma be yo ha don ko hali general Jean Baptiste Tine wonene ma farte ne gari o wide o mo erade yimbe be kadi yo ngon mbade ki prudence e der labi den ajude bangal do to ya ngarta woni labidi yenen ko ganda won ko kade kade kadaade e ganda ko wayno seretaji e ben mo jogibe pous pousu jen ganda woni nokuje pour be kadama yaade e lawol mo BRT mozir mo nyanda jaftama fatude ganda e darnade on e bore heser bangal to ya ngarta do ko dar lawdina nyande nogas e jenay lewru je hiran unyadi de nogas enay kaburuji di ganduda ko wade yaltude e communiquer lawdinado taw ko o prefet du département mo Dakar wadi dum onno Senegal ngasni tan kabu meden der leydi Senegal e Côte d'Ivoire ma wi ndade nganda e nandire nganda leydel de pour yewde hol Allah bi nganda bangal to jokkondirangal woni lawol sappi wol honno session mo grande commission mawdu onna ko tam bangal to jokkondiral hakunde Côte d'Ivoire et Senegal dum wadi ko to Abidjan nyana chapan tati go lewru je ha go lewru u batindiro ko hali onno source officielle ngun bat non dumi wadbe do kali dumi de mawon balde didi ko ardi honno chef mo diplomatie mo Senegal Yassine Fall en nandidi makko mo dawla Côte d'Ivoire honno lewon kaku adom amone ma fartenga non jagorgal ka Senegal nabe kafna gede e tagal leydi o holliti non ma sose hono gomi ke dewintodo wada asiri no hanirni de no golle de ngaji ko be jefte ganda e wodon section bangal to commission mawdo on hakul leydel dir bangal to jokkondiral Dakar e Abidjan ma waw jokkondirde jokkondiral mo na hakul bangal diplomatique ka ne ko pereje ko wayno gede kewde dido dubi sapo ono gostindiral non fatude ko wayno ganda bangal to awo wana finatawa du tourisme njegu kadi denka e kisal wana bangal to cellal e kadi jangde kadi coftal balli e kadi e yonta woni jeunesse jonjon kabul meden tagal leedi kabruji tagal leedi kabul men tagal leedi hibinante dun ko Ibrahima Dembali jamhir Ibrahima jamhiri Dembaja koto dawla mutan jaten hono mo gazwani o filama hono nganda wonde mo hore je leedi mutan tagando gani wote binnudi en président Mohamed Oul Cheikh Al Ghazouani hanki o filama lefol lamon pour mandat didabo mo dubi joy tiagal ndaw gagné dido élection aji donc num don en wayno hanki o filama lefol lamol o fodi non mortanabe mo xab e buñari kadi e jogo lendi kol rawani lawol num don ketronen hen Elage Omar Thiam pour la rue netto ko
gijum kongol ko halde sadani sadi ko halde wada ko bino yo Allah dandum en e wasde watte ko bino do ko caggal di gati bakkorgol gindi lesdi Mauritanie e der bundi halande makko ho radio 10 dosde Diallo Mamadou Bathie suutidi kongudi dum ko hade ho radio cuptado Mohamed Cheikh Ghazouani wonde bawo putto gol pilgal gal ko laado kubal 10 go mintu khales jaldini polgungu e dow yimbe be tournade e kulal noga si jegom kessal candidat kebdo kewal timmugal woteji di gila e dawal gadanal tubado ho radio leji de Mohamed Cheikh Ghazouani suba e dawal gadanal e subugoji nogas e jenay jegum biru hitande ujunaji didi e nogas e nay president de la republique islamique de Mauritanie ho radio 10 dosde Mauritanie Diallo Mamadou Bathie arti e dewrewe ngurdam ho radio Mohamed Cheikh Ghazouani o tengtini dejere jilirde lamungu la stabilité de nos institutions dejere chaldi men ko dum hunde maunde wadinde neddo kala no namni tinnare maunde kono kadi e teddinde hono mudum et du respect de l'autre Ndirangal don pilungal manda dimu dubi joy hore joti ni tinugol kunali mudum e saha sumgoji hore leydagal e biyol makko ko dum pibundiral hakkundi makko e besngu Mauritanie bibbe leedi am teddube ngam rewde o programme mami arduro holare e deejire sabu ko kanyum woni dosgal garawni wal ngam wodnude bamtare e dewdum mami rindin kala tinnaaji e kabirde bele sinude peeje men piwni torde holare men mami daro e yeso kala ko yidi kelbinde holare e deejere leedi men kulli ma min sha'nihi an yukhilla bi amni wa istiqrari baladina o holliti programme makko e odo mudde ko tabetinde ngotaagu gendi titinde nyotundiral rendo habade kindam hindaagu e dranare feccudi galuji lesdi ndi o wirlimi erango e landaji dawru goldi de ngarat be badde jungo e faandu ngam gollodade leedi Mauritanie Oumar El Hadji Thiam Nouak Chott Kaskas FM non ko elage Oumar Thiam no donc jodoni den tonto Nouak Chott to lady Mali jaten ko to lady Mali eno no risi kanyum de wi ha joni nan kontini jokondiral mo hokkono e Bamako ciagal ndebe kebi perte kewle kambe arme Mali o tonto bangé rewo lady Mali dum don hakkunu mabbe frontière mo Algérie dum don haali dum ko mawdo diplomatie mo Mali dum don ciagal ndew haaldi en nandidi le makko mo risi e téléphone kono premier ministre mo Mali o kanko sogel kokala mayga o wiide o bandi o jabi o heptini wonde be perti bataille hare donc tonto tawzauten sara frontière Algérie dum koy vidéo mo badado ton jaltudo to jaynde wetende AFP to lady Nigeria en wayno ko manifestation ngaji bannodi donc hanki fatugi hanki fada hande dum don en wayno pour habde donc prix ji towdi e bangé énergie et bangé ngoura e kadi habde mbunyaari dum don en wayno ko dum addi sappo e tato neddo hawri e ladjal don to goure Nigeria dum don haldum ko Amnesty International kadi be mbi kambe dum don de en wayno ko wadi ko emi jogi hen sunare no feewi Amnesty International non wi ko force de sécurité en ba sembe ki sa lendi kanyum en tigi tiri e beedo yimbe waranobe seppo jodo manifeste sabu tan ngurdam damne seri wala tawa ko wayno ngurdam le seri wala carburant ne seri gele ban non dum be baye mum piande donc arme a feu dum don foti hankadi iwde don to leydi Nigeria to leydi Tchad kiki da hande ko tonto riverange tonko to galle biete do ange donc gomu topino affaire election aji di do ne wayno ko cumu wadi ton elementaji non hande cumu wadi ton donc elementaji gadi di hebede di be bi ko appareil ji electronique gonnodi ton e on nokku ko din gadi cumu ngo commentaire ji non yimbe be gor fof nan hala ko weldum gor fof no yiri fof den way non be bi en wayno ko wana cumu tan na mere won hen badir dum ko cumu ngo mbere e be ngitta preuve aji fraude aji bannodi election aji presidentielle benudi dum non to dowlaji dendudi America hono equipe gomu topitido campagne mo Kamala Harris kamede be bibe kebi ken wono temede tati e sappo million mo dollar e lewru julie he presque non so jewama en double ko Donald Trump hebi ko dum don be bi o do kalo Kalis kebado e buri hen hewde en wayno vice president gilo olumti Joe Biden en wayno election novembre wadde to gilo olumti Joe Biden dum do dum partenaire wurtano fe tagal be bi financement o kalisaji di en jaa campagne hen no wadi hen fayda no fe kono dido montage ka dido kalis kebe se no candidat democrat
o hebi ken won million aji temede didi dollar e yon taw e timan yontere o hebi en million aji didi donc temede didi million de dollar donc e der baldi tugude tan nogas go lewru julie ko Joe Biden wopi donc candidature mum dum don en wayno donateur hobbe totornobe kalisaji mendi en wayno ko president o do Biden e wayno on nayi kadi be natino kholade mo be natti totir kalisma kono ko gila camera Kamala Harris arti en wayno kambe fof be ngarti be batti wadde hen jawdel mabbe dum wonno kabruji men cagal leedi demba je jalama ibrahima dembali jabanti yo goro be demna choftal balli ha joni ko ibrahima dembali yobbi nantendu ya kabruji men choftal balli donc ko tournoi do en kadeji do e kaskas ko dum woni hande nyalawma didabo wonno gilgol hande ene jurano e equipe mo gollernabe donc equipe mo gilgol equipe mo gollernabe mbadi de ki gol fof marki bituji didi en wayno bituji di ko ni ci fori bangé gilgol marki bituji di ko Moussa Ba e Bokar Lom bangé gollernabe marki bituji di ko Baba Tierno Ndiaye e Kader Sall janko non jango woni nyaloma tatabo en won nyaloma tatabo jango ko dowtulde e dekal tantaji potata dum wonno kabruji men choftal balli jarama ibrahim waktuji no gasi go padon maji sappo jeedi jabante ko rogere men sakketeedi woni robindo o jaindeji ko burda to tande jaindeji men ko dartin gollo tan golle bangal to leedi e won nokkuje der leedi de ha heri non e do e boje taw ko laamu ngul dar no dum ko haali jaindeji den ko hebi APS aljuma hande ha joni fatu de rapport mo o do gomu ad hoc darne de pour en den ka wadde rewdinde hono bangal di don nokkuje taw e ganda laamu bendungu e gandi e ganda be don hesbe fatude e domaine public e maritime der region mo Dakar dum kolliti hande kadi koko lawdinaka hono gouvernement hunima nganda e nganda den darnde bangal to leydi hono direction générale mo surveillance et contrôle mo nganda darni be par wunden kadi e rende leydi nganda jefti kono peje e kesse dartinde kala mbadi e nganda magul didon nokkuji der leydi hono colonel Amadou Ousmane Ba di nganda ko hali nganda to gande ma nyande chapantate go lewruje ko habri fadude e jamiroje di hebi fadude e de magol e ko heri taw wona e boje de lamu ngoutigi miji do ndartinda de no golle fof fadde lebbi e tati tu gande ma nogase jene lewru je hitan unyadi nogase ko hali jaynde men besbi ha joni fatude di don no kujo to no lotissement mo bewa lotissement mo angar pelerin lotissement mo kasma rekasma 2 aeroport Dakar lotissement egbos tonto veden mo Dakar lotissement eogène 1 et 2 site mo batterie off site mo thermo site wakam Paul Irbe mo Jaksawo Bambilor mo e si o nganda to woni koy titre foncier mo 11650R role Irbe mo Denis nganda taw ko titre ke wodo TG do 15337R e site mo pointe Sarene dum koy zone mo Sapko lotissement mo Njoben Ganjol dum koy titre foncier 136 mo Saint Louis ha joni en jokki hare nganda bangal to leydi descose holliti kam mbadi mudum ko wali jande men lenfo be kolliti tagal dum non be dartini fof sona ko laamu ngu nganduda o darin fuddi wiide na wada dum ko demanduji nganda e dartinde on de don o golle nokkuji nganda ne nyaawa ne gandi en wawi addude caddele ha tengti non bangi maaje kadi de don ko haali des ko e darne mudum pour habde e nganda wada caddele bangal to leydi ha jonde kolliti kadi nana jokki ha jonde dartinde hono won nganduda golle bangal to leydi e won nokkuji dum ko do e lebbi tati a heri non de do e boje taw ko laamu ngu tan kanyum wadata ko haali enquête as kanyum arti koy on directeur montes ko kanko tapi dole donc to datan nganda timan hay lebbi jeegom kanko de do DG Kesso montes ko o holliti de on darne makko mawnde e golle makko Amadou Ousmane Ba on nan yidi danje fartangiti don do be o ardi be mbawi mbasi danje tirigi kanko on go ardi do gouvernement o e président de la république wala de don après darde nganda bangal to leydi won nokkuji der leydi ndi ko haali jani de l'observateur kam holli de ko des don kesso fatude e ganduda dawdinde dole
bangal to BTP dum woni pour mawninde honara kadi beydude kadi ha joni ben wasobe golle eko kadi ma halata ko mosjidaji ni nganda ma wad jangode ciadele mawde samnum fatude e socialo ko num gam nana fuddo yede fatude e jinnabe woni pelle père de famille onni ko hesdide kadi ko wona ko moji dum ko hanri woni entrepreneur di yinnobe yawda sa gaynude golle mu en fo bangal to manterni nganda pour nganda jawde afreju men dum sabi hon desko ko habrani di ganda hande onon ede don golle dartinde ganda kala mbadi bangal to leydi nokkuji di don kala de der leydi de ko hali sursa jande men gendi kanyum artide ko no ton to falle me onda ko ni bombo ecologique don woni kadi kisal kadi nana wasaton rapportaji di bangal to karal lagal jertini on tasungaji mawdi bangal to besnguji yenne ko hali jande de dum won ko tongi jayni men ala ko dissonance fitir ngardi kabri waktu no gasego pawdi hojmaaji no gasi e didi ngardi de kalbi basiru jama jahar fay mo tija alerte ton to tuba pour gardade mo nyalo mo ngendi bangal to o gawgol ledde bangal to kisal keur masarde dañi o be nganda ka mudum kesom kan mo sapeur pompier dakar abidjan jidi beydo tigri jewde hol labi fa pour dar darnude wala jewde jokkondira mo en hanirta ni en dowla mauritani on gazwani o nyima ma habbe nganda e bunya sahande o fiuletende en on to dowla jendul amerika rumo dabuddade kamala hadde wawi danje jencudi o ni copereje to wido labi didi o nganda fatude e donald trump toftal balli rubilu jande jande jarama ibrahima dembali cagal do den kabul meden na cagal leedi e kabul meden cioftal balli hebli jayde de ko ibrahima dembali facir dum ko dembajen to karal lagal to ko misa mika sal handira bose boy tangal ka mo titnalé jam gondal jetti do e galle o